بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إن جتي الله في إن تلميني كدي دندانغال هدي أم كوبنا جمن داكا FM تبين باي وند تبين باي تاويد إن جوفني من دري فوف كنا نكدي تلميني سن دندانغال اسمه دندانغال واي تاويد أبن هي فوف الحمد لله رب العالمين إن بدي نقول أمد so yaadude e musidɓe meɗen mo ganduɗa ko ceerno Ahmad Samba Lo joom yewtere andu hoore ma ɗon e radio men Daka FM en mbaɗi no kewnoɗen wadde ni so yaade eɗen gure e ganduɗa ko sahsuɗaji diine sinti ɗum ko suuɗi kadi ɓen mawɓe ɓe ganduɗa ko anduɓe Allah ɓattiɓe Allah o ɓattini ɗumen kadi Allah o joɗɗini ɗumen toon ko noonne kadi eɗen gandi e ɗin galleji ene tawe ɗo e wuro men Teddungo Madina Gounass taw ko ɓen mawɓe dental gulluɓe e dental he kadi ko waɗi fayida no feewi ɗum noon julɓe e poti ɗum andude ene poti ɗum humpitade e mbawa andude holi on ɗon alhamdulillah rabbil alamina hande o eɗen tawe ɗo e goto e galleji jinnaɗo meɗen ceerno meɗen hono ceerno Abdoul Racine Déme ɓurɗo noon lollirde ɗo e Madina Gounass ceerno Abdoul Tokse ko woni sababu muɗum noon nde tawno en gandi ceerno Abdoul cikkitteno ɗo wonno on wiyeteno ceerno Abdoul Mawɗo kanko wiye ceerno Abdoul Tokse alhamdulillah rabbil alamina en jetti Allah no feewi nde Allah rokki en fartaŋe wawde arde ɗo e galle makko joɗade ɗo e galle makko e tawde ɗo kadi ɓesgu makko mbawen yewtude e mumen ɓe mbawa haalande en holi gonɗo ceerno Abdoul Racine ɗum noon ala no mbatten sowona dokken goto e ɓiɓɓe makko biyeteɗo ceerno Saydou Alpha Déme wawa salminde bandiraɓe on saaha karten kadi to banggue meɗen ñamogal ceerno Saydou. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salminam a juuram ko an noon kadi en calmini ceerno men tedduɗo ko mbowde ceerno Ahmad Samba Lo min calmini on min juurima en jetti Allah kadi no feewi e tawtorede oɗo ɓeetaɓe machallah o yettora Allah no feewi en calmini seeɗi Allah jaali kadi no feewi yotom bisimilla moɗon bisimilla moon galle inchallah. kono tigi ceerno Ahmad Samba Lo ɗum mataw ala no mbatten sowona dokken ewa Alhaji Déme mo ganduɗa ko noon o lelliri kono noon so tawi en ƴeewi to lasɗi indete o innira ko Seydi Radji Ali Thiam radiyallahu taala anhu ɗum noon ceerno Alhaji Déme bisimilla ma calmina bandiraɓe ene kettima. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba Amadou min calminima an e ceerno Ahmadou hata gon tokataɓe ceerno Ahmad Samba Lo aywa min mbi on kadi bisimilla min salmitima on e salminade juulɓe salmin ɗum min assalamu aleykum wa rahmatullah min mbi on wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh e kadi min bismo on min calmini kadi dendagal gollotoɓe e radio he Daka FM en ñaago Allah kadi nde Allah noon rahmi yeeso ewa bisimilla ma e galle he bisimilla. ko noon tigi min mbi mba min beltima kadi no feewi e tumande calminɗon Alhaji Déme so tawi min garti e maɗa namdade ceerno Abdoul Racine Déme goto mo ganduɗen ɓurɗo lollirde no mbiɗen nani ni ceerno Abdoul Tokse holto o yi aduna e honnden hitande so tawi min namdimama ɗum holko mbiyatande. Eyyi baba mi weltima e namdal he ceerno Abdoul Racine eyyi no mbiɗani ɗum omo andira ɗum wiye ceerno Abdoul Tokose walla mbiye Abdoul Farmata almo seydi nde wiyama Abdoul Farmata nde won noon ko Jinguere Abdoul Farmata o jibinako toon to Cikitte eywa kono noon aɗa andi fulɓe eno mbiyeteno ɓe ndeeƴani to gotel kono asli mabɓe ko Bokke Nammari toon ɓe battini hoɗoyde tono jibina 1923 ko nden o yi aduna e ɗon ɗo e Cikitte ɗo ko noon tigui so tawi min namdimama kanko ceerno Abdoul Racine holto o janggi e jangde makko holno wano eywa o janggi holɗo o rewi eywa ɗum fof mbirani. eyyi jangde makko sa namdima kam ɗum ceerno ene yurmini ene hawni ɓe tawno e jamanu mabɓe o saaha jangguinde hay wonande gorko daña ɓiɗɗo jangguina ene satti saga noon ɓiɗɗo mo anda baba saabu holɗum nde o jibina duuɓi ɗiɗi tan taw baba yeehi o anda bammakko hitande walla duuɓi ɗiɗi wonde ceerno Racine o anda ɗum o andi ko nene makko woni Farmata Goudiye Sadio aywa wonde nannimo jangde ɗon e Cikitte yimɓeɓe ni mbino ko mo tampini hoore makko
ay worɓe mbawa jannginde saka debbo ay yo accimo wayno sukaɓe mbayni kanko ɓiye koko janngata o nannimo jangde ɗon e Cikkite aywa ceerno o inde nde jagguno ɗum kono ɗiɗi leñataden seeɗa woɗɗani kam mata kono ardani tan kono fof nana e kayitaji he o wonde on duuɓi ɗiɗi ngan sanga o iwi ɗon o fayi to wiyete Madina Ndiaƴɓe o yehi Madina Ndiaƴɓe abade Mame Abdoul sabu o janggi e oga jangde nde yahani mataw sanga no wiyete kanko Ceerno Amadou Samba ni ɓi nena makko ɓiɓɓe yummo ko sehilaɓe gila on natani jangde kanko idi on naade jangde aywa nder ko janggata ko Ceerno Amadou Samba yimoɓe jiɗodiri e pamɗe jaara e duuɓi 5 en hedde ɗon kañum noddatamo nawa mo galle mumen itta gawri waɗnamo e faandu makko ha yona wiyamo wona ɗo yoni wiye eyyi o wi wadde jehen pijji lawanamo faandu makko ha heewa ɓe joƴƴina ɓe jaaha ɓe gona e fijji ha janggoygol yonta o hoto janggoya ɓe goniri noon ɓe jiɗodiri ha yimɓe fof gandi koɓe sukaɓe o hen janggo o e janggani kono ɓe jiɗodiri hano jarno oya hokkude oya pour ara ɓe gonda aywa nden noon o yeehi o yaade ceerno o e no mbiyata hurjo ene mbiyata hurjo o yaltude ceerno o hurjo caggal makko Ceerno Amadou Samba natoyi jangde juuɗe Mame Abdoul to wiyete Madina Ndiaƴɓe on ko toon ɓurno jooɗade Mame Abdoul Cikkite Madina Ndiaƴɓe wonanno on saaha eyyi ko toon seeɗa yanno o arti noon o nani wonde Ceerno Amadou Samba yeehi toon kadi toon ene jangge aywa kono ɓayi hankkadi no jiiruɗa gurdam Madina way hande ni tan nden no toon noon ɗeɓi waade hay goto yiiɗa janggude yimɓe fof kone kurti aywa o ari jour goto tan ha o tawi yummakko Farmata Houleye Sadio ene ɓawlini yeeso wonno andi no waye mum andi yumma so andi ɓiɗɗo no waye mum tan ene jogui action ngaji ɗi o addata e yeeso makko pour jomum wawa andude oɗo hande welani aywa o namdi nene o noon an kam hol habaru ma ko woni hande mi yi yeeso ma ngo dalno o wi haaɗi yeesam ngo welde ko yimɓe mbino debbo wawa jangginde eyyi te mi yi nana jogoyi wonde gonga min ala ko jinmi ma sowona jangde aywa min nannuma jangde a jaɓani janggude a arti aɗa ɗo jooɗi aɗa wayno yimɓe gone hawjere ɗon aywa andi ɗum ha joni ɗin konnguli ɗi keddora e meɗen a jogorani wonde a jogorani naggam oyi ko ɗum tan jiɗɗa yimma ko wiye oyi komi janggoyo uppanam comcam jiiya ko mbaɗoya ngan sanga yimma o wi bisimilla ñande ɓe kalde nde ñande yimma o nanni comci huppal wuppi comci ha laaɓi fewnanimo lacciri o wakki comci oga banggue o wakki bata makko lacciri oga banggue aywa o wi o janggoy o tawoya Ceerno Amadou Samba sehil makko o tawoya Mame Abdoul aywa nden o fokkitani Madina Ndiaye koyɗe yarate aywa lawol kirdugoɗɗa ha ñaloɗa ha fottoyi e kaw makko o e hoore mum neɗo mum ene immii toon ene faati diwan maɓɓe ga woni Mamadou Paté jibinde Yumma Siraji Déme en aywa on ni habaru ma baɗam o wi mi felti janggode o wi a felliti o wi eyyi on namdi jinggo e poos yaltini buttati hokkimo on itti buttati hokkimo aywa o soodi hen leppi lefol wutte e lefol tuuba e lefol suddare o ɓatte sac makko o fokkiti o fayi toon to wiyete Madina Ndiaƴɓe o tawoy toon Mame Abdoul e Ceerno Amadou Samba toon ɓe goni hedde duuɓi ɗiɗi kañumnenne walla duuɓi tati en aywa nden ɓe gimmitoyi toon ɓe paata e Wourossogui ɗum jangde mabɓe hankkadi Wourossogui kanko e Ceerno Amadou Samba woni andede mabɓe e Fouta nde ko Wourossogui hani ko ɗon ɓe mbaɗi almudagal sanɗagal mabɓe ko ɗon ɓe mbaɗi e juuɗe Mame Abdoul aywa hakkude mum e Ceerno Fawura ko ɗon tan ɓe goni aywa noɓe gondiri noon ha hedde duuɓi sappo kam fawi to ferme omo wonde on haɓe keeɓi koɓe keɓanno e juuɗe on kono on haɗani accitaniɓe kamɓe ɗiɗo ko sara mum tan ɓe goni kala golle heeɓi ko kamɓe arani nden e almuɓe Ceerno haalde tan huuɓere mi yima hande huuɓere Ceerno haalde hawre itta almuɓe e jeeyi kanko Ceerno Amadou Samba ko noon ɓe gondiri e Ceerno Abdoul eɓe golla hano haalirani kam noɓe jiidiri Alhaji Moussa premier aywa to Matam ɓe hokkaɓe chantier koɓe gaynoɓe janggude bayraji ɓe jogui ɓe dokkama chantier eɓe goni toon aywa ɓe jeeloto hen ɓe liggo hen saabu kala ko golla ko ceerno yoɓete e kono kamɓe koye jalade mabɓe he ɓe guura o wi kanko e Ceerno Amadou Samba eywa Ba Moussa Diallo ne wiyete Ceerno Ibrahima Diallo Ceerno Ibrahima Diallo kamɓe tata Alhaji Moussa tawi toon e Matam te tawi koɓe jeelo yiiɓe andani holi kamɓe toon wi ko almuɓe cukalon gaare ga mi sakko on mi jagguino wirdu
ngara mi sakko on eske so jaɓi mi jaggina on wirdu inchallah mi mbi bisimilla mi sakkorɗa min o wi hokko ngo fof bujjoyi ɗum ɗo kono wiyede ko fof million ni allahu akbar e on saha kanko ceerno Samba e baba e ceerno Ceerno Ibrahima Diallo mi jaggi wirdu ko guila ɓe ngoni baydaji guila ɓe jangga o hokkiɓe goto fof bujjoyi o jagginiɓe laawol baba ma haade mum mayde o wi ha hannde to gonmi ɗo mi meeɗa accude laawol guila mi woni bayda machallah ñal aduna so jaggini kam laawol mi woni bayda ha ɗo mi meeɗa oppude allahu akbar eyi jammide ko ni alhaali o yaari ano ma Abdoul Asid ɗon ari ga ɗum kadi ko dawol gongal on galɗo kam ko ni wayi kono tigi Ceerno Samba Lo en beltima no feewi en nani kadi o taarih jurminiɗo enen fof eɗen nganndi no mane meɗen fof rewi e jangde ewa so tawi a rewi jangde tan ma yi heen ko ngannduɗaa caɗeele mawɗe kono kam eɗen nganndi kadi caɗeele mbaaɗe hono ndaa ni no oɗo immori gila alaa no foti taw kadi serte bamum law taw kadi woni sababu jamugol muɗum ko nene muɗum e kiram e yidde kadi ɓuuɓnude ɓernde jinnaɗo muɗum debbo ɗum nayi ɗum Allah waɗi kadi heɓi ko ewa ɗum ko hunde weltinde no feewi Cheikh Saydou a nani no haadiri ewa to baŋnge jangde tiyaɓe kadi eɗen nganndi ka almuɗo alhamdulillah rabbil alamin kadi wonko Allah yetma e Qur'an heen a rewi e baydiyagal a rewi e jangde hokko ɓeydata hen kañum wadde ko haali ɗo koko ɓeyda heen wona hunde weɓore no feewi sabu ko hono ni cikkirɗumi ɗum addanma kam jofade e kana daga mbaalaga mi on wonde seydi Allah jaari nan ɗo misiminima mokotottuma sabu wonko min nganndi heen seeɗa ni kono min jarana ko andi wonko andi ko heewi ko ngannduɗa minen komin nganndu no waɗi min lomtinimo ko fati e habaru histoire mawɗo kono tigi Ceerno Samba aɗa jogii namdal bisimilla eyi moƴƴi joni ga en beltima tan en beltima kanko ceerno Déme Alaji Déme en beltima no feewi haala ka waɗi fayida no immori ni idde han kadi ko nadde han kadi jinnaɗo Madina Gounass wadde ko andi hen ko hay ma Abdoulaye fof kanko inchallah bisimilla eɗen cabbi ko noon tigi Ceerno Alaji Déme en beltima no feewi e taari kono fodde no ɓe mbini machallah waɗi fayida no feewi joni o ari ha ɗo ma Abdoul kañum ari ga e Madina Gounass kanko o heddima fof joni beele o hoot toon to wuro nene makko o yiide nene makko o wonditi e muɗum holno ɗum addi holno immori toon ha o firi ko ari ɗo e Madina Gounass eyi baba a jarama ceerno Yaya nane mbinomi a namdima ko yurmini kono kamɓe saɗa haali histoire ji mabɓe toujours jeyata ko yurmini sabu ko ɓe gonduno ko fof ko ardi ko yiɗodirde sabu Allah eyi hayso wona banggue enɗam ɗam kamɓe koɓe enɗam kono yiɗodirdeɓe sabu Allah nde ko ɗum hokkiɓe koɓe keeɓi ko fof eyi yiɗodirde sabu Allah sabu Allah wino innamal mu'minuna ikhwatun asli fof bayna akhwaykum kamɓe ko ɗum ɓe ɓuuri toppitade kala hunde ko ɗum ɓurni enɗam maɓɓe ɓurni kala hunde eyi nden ma Abdoul yeehi e fayi Madina kamɓe kam ɓe jii ceerno ɓe jaggui lawol killa toon aywa joni noon eɓe nana ga no wayi kono noon yimɓe fof ne kulle wonno ko ladde ma Abdoul yeehi kanko o hedditori e yewede ɓurtude jaggimo yewede ha wonta no rafini sabu o anda sowona on eyi duuɓi 15 16 aɗa wonde neɗɗo kadi ko ceerno ma kadi ne yinma ne fottuma e muɗum so yeehi oppima tan a yewete kadi hankkadi o wawi jangguinde o waɗi duɗal makko o hawti bakke nammade o waɗi duɗal o jogui toon eɗen mbiya kala suuɓi tati no kala suuɓi tati ni mawɓe e rewɓe hen e baydaki less haɓe keewi almuɓe hewɓe ɗon ɗo bakke nammade ko woni ɗon duuɓi ɗiɗi o wonani neɗɗo o wi mo yaa hedde jaraguel en o yaha seeɗa dal yiyawo holno guuram changir saabu susa waynade omo ara o susa eywa o yeehi toon gasani o wi wadde o yaaha Boyinaji o yiya ceerno Amadou Boyinaji o desnodira e muɗum aywa o yeehi ceerno Amadou Boyinaji o yiide mum o haltide mum min ganda kam min ko haalde makko taw ko gonga donc min keeɓani humpitade ko haalde makko aɗa andi won sahaji won namde so ɓurti tan jomumen keewi ko deƴƴude o maskoma eyyi wonko aɗa namdomo tan o heewi ko maskade mo ganda o welaka haalde ɗum ɗon eywa o yimmiri ceerno Amadou Boyinaji o arti wuuro mabɓe jooɗi ko juuti dal affaire on jaggimo joni o yummakko ne foti yaade Dakar o yaada e muɗum o yaada e yummakko Dakar jeehi Kaolack ɓe gartoyi
o wi nena makko dal nena min jinnomi ko ɗofta kam Madina mi yeeya ceerno gonɗo toon o nene wiya ko jeyaɗo Allah kadi Allah ne rewe toon kadi toon ne waɗi diine aywa nomin jiɗi rewirde Allah ni mbiɗa sikki tan toon yaade humpitoɗal ɓuuri may fof mi yaha mi yeeya kono jimmi ko jaaden yimmo wi ala artan jaha nde won noon o wi o addinimo wiide noon ko ha yimmo so ari yi beele so o waynoyimo ɗum ene jaɓa sabu so yahani kanko tan o yaha o arta so hani ne wawi salo enen fof e majjani hande no wayi saka hanki hande pour ɓiye immo e to gonɗa ɗo yaha banggue goɗɗo no wayi meɗen saka hanki hande aduna pinal waɗi yimɓe paami mais hay hande ene satti saka noon hanki eywa ko forsi yimmiraɗo dal hay yimmiraɗo yimo e ala basi ma en jaadu eyyi aywa ɓe gimmodi toon kanko e yummako ɓe ngari ga jippiɗo ɓe ngari yumma ko yii ko enɗam mum ɓolom woni ga ko famille mum ɓolo woni ga yi Alaji Mo Saydou kañum en andi ko jiiɗi Alaji Mo Saydou haalanima Alaji Mo Saydou on andi no woodi jaggimo bandiraɗo debbo ni suddiɓe galle ɗe ko kureji makko fof ko enɗam makko ɓe jaggimo ɓe jiiɗimo aywa o yi gurdam ɗum en majjani koɗo meɗe arɗo so ari no mbaɗan tan ɗum o yi gurdam ɗum wayni affaire o welimo kanko hoore makko ne wanno ko jiɗɗo Qur'ana ko jiɗɗo diine ɗum welimo ɗum woni ɗo ko Allah haaji aywa ɓe kooti toon ɓe jetti toon balɗe ɗiɗi balɗe tati o winanmo ko garo ko jaho mako wi kadi kam wawa haddema yaade sabu mi yii won toon ko Allah rewata toon mi yii ko bande en goni toon kanko nden feere o waɗatno ko feere nden noon o wonno e wadde kiso o heɓiri noon eyyi balɗe ɗiɗi wonti toon balɗe tati o wi o yimma ko wawa nde kadi ko ga ɓay ma Abdoul nan ga o yi ceerno nan ga kanko ɓe o wawi wuurude aywa eywa nde ɗum fellita am fellitamo yaaha o ardi e yimɓe wona goto omo wonno e almuɓe o ardi e aywa e baaɗiko en voilà o ardi e baaɗiko en o ardi e bandiko debbo woni Aissata Racine o Aissata Racine o jibini Aminata Sileye en e Aminata Sileye hoore mum e Alassane Sileye on ko almudo makko e almuɓe woɓɓe ɓe gon hedde jeeɗiɗi walla jeetati o arde e mabɓe aywa o ardi e banum debbo Aliou Seybato en Oumar Seybato en banum debbo on kasi Oumar Seybato wona an haalante ɓen o ardi e on ɓe ngari ha Thilone pour haalana mawɓe mum moƴƴiraɓe mum e balɗum yaari ɓenne ko almuɓe ngala no balliri dane woɗɗi kadi bandiraɗo debbo to gacca ɗumen yaaha o wi on saɗa felliti soɓe balli soɓe ballani mi nawete o ardi e on ɗon groupe nde o ari ha o yetti ɗo aywa ɓeeto kam mbi hankkadi o perdi ɓe gandano ɓe yimmo ko jiiɗo o kam ne andi holno wayi mais ɓe ganda ɓe kam jaari hankkadi o perdinori sukaɓe mumen par ce que o yeehi o nawori sukaɓe aywa yummiraɗo woni toon ha ɓooyi tawi hay Famata Aissata mo heddora toon o woni moon Aminata Sileye gonɗo galle moon Famata Aissata on hoore mum yo nelde wona ɗum mbaɗa kañum wawa arde yummiraɗo yiiɗi abbademo kono il faut nelde sukaɓeɓe kañum ne wawa suuɗade famille o abbo ko noon wano affaire o ko suuɗete wona aɗa suusi feññinde mawɓe wonɓe toon ɓe jaɓata a yeehi gambe ha fangaɗo walla yiiɗat wona alhaaliji welani haalde e télé ji walla radio ji ko noon ene wonko woni toon ha heewi nde ɗum waɗi nde wonko waɗi ha heewi won jawɗele perduɗe won yimɓe perduɓe ha heewi e saabu yaagol mabɓe Madina e saabu yaagol makko kadi o nawori kadi ko heewi e leñol he ko heewi waɗi hen welani haalde e télé ji walla radio ji eyyi ko ni wonde ɓe ngari ga nde Alaji Mamadou Saydou jogui weltare ɓurtude ha yimɓe wonduɓe mum mbi an kam hande koy aɗa weeli koy o yaha mi weela saabu janamɓe gabbinoma kam mi weltima saka ko am saka enɗamam ara mi yiiye enɗamam no wayni hewde ara abbo kam ɗo hande so weltaki alano fof mi weltade Alaji Mamadou Saydou jogui nde weltata ha yimɓe cetti e makko on jour o weltima saabu yiidemo ceerno Abdou Racine ene ardi e bandiraɓe makko ene ardi e almuɓe muɗum fof ko bandiraɓe ko ƴiƴam makko fof ko yiirlaɓe bolɓe o wonanimo weltare no feewi aywa woni o ari tawi ɗo Mame Abdoul kanko ɓuuri yidde arde kanko hoore makko saabu tawi ga ceerno makko kadi eyyi ko ni argungol ngol wayi haaɓe jetti ɗo inchallah taala ko ni woni ko pammi hen eyyi ko noon tigui ceerno Alaji min beltima no feewi ceerno Massamba Lo min beltima no feewi e on
ƴefnono jinnaɗo o ardi ɗo e Madina Gounass ɓe mbiɗen ni to banggue jangde nde no wayi yurminade ni ko noonne kadi taari o wayi yurminade yettiɗi ɗum Allah no feewi hande so tawi woni en jukki namde nden o ari ɗo beele o jippi ko galle ceerno malla ala koto ma Abdoul cikkitte malla ala kadi holno galle oɗo heeɓira hade men aroyde e no ceerno wondirno makko ɗo e Madina eyyi andi mi haalnima yewede jaggunowo mo toon nde ɗon tan weli fahama muya wonde nde o ari koto ma Abdoul o fayi machallah saabu ko on o wuurdi toon nde o ari ga koye on o fayi direct eyyi tawa noon ma Abdoul e ceerno neɗɗo goto kanko e ceerno koɓe neɗɗo goto wadde to wona garɗo fof wawi ɓiloyade toon kono sa ari kam aɗa wawi jippade to jiɗɗa jippade ɗo ha keeɓa to keɓataɗo kam kala ma Abdoul woni ko ɗon wonata eyyi o ari koto ma Abdoul o fayi aywa ko on tottimmo ɗo aywa yoɓe koddiɗo ɓe mbawa ɓaddodirde no wadduno e ceerno Habibou ni ko noon ma Abdoul waddata mo kala ko keewi so ene haale ko mama Abdoul wiyanode ceerno Abdoul Racine on noon eɗen gandi ko neɗɗo kewɗo masalaha ɗum min gandiri kala no probléme wawi waade ɗum wawi waɗande masalaha ha ɗum gasa eyyi waɗi ma Abdoul kala ñawore kewni walla kala ko wawi yande ko ma ceerno Abdoul Racine ara aywa haala hen kanko o jooɗo mbaɗi ma Abdoul yeehi o lomtiɗo kala ko wawi kewde ko ma ceerno Habibou ara eyyi ko noon Allah waɗiri hakkude mabɓe ma Abdoul ko ceerno makko kono koɓe sehilaɓe andi ceerno mo ganduɗa aɗa suusi ɗum ene weeli ɓadal aɗum walla ɓadinma hoore mum ene weeli ceerno so ɓadini almudo e hoore mum ene tina ko ceerno jogui eyyi ko heewi waɗata ko heewi caɗele ɗe ko woɗɗude nde an goɗɗa ceerno kañum ne wasa fodde kono a ɓadima ceerno aɗa holla ceerno aɗa yiiɗi ceerno hollima kañum ɓuuri yidde a natata e muɗum ɗum woni hakkude mabɓe woni kamɓe mbawi wondude ɗo kamɓe dawdata kamɓe jippoto kamɓe gottoto kamɓe kirtoto kamɓe jadata jama jadata galle ceerno eyyi nande galle so galle ceerno galle ceerno yonti yehede hayso ɓe jangguino ɓe goppa koɓe jangguinta ko ɓe jaaha ɓe keeɗi Alaji Seydou ha haala ñande haali haala aduna gara ɓe belti ñande haali haala laka kamɓe ɓe garta ɓe kuuli eyyi o wi ɓe garta tan ɓe sikki ma dargue o jogori darade janggo ceerno wiyaɓe hande ko lakara tan kalten eyyi ñande foof ne jogui débat mo ceerno addanta mi jiida e mo hanki o ɗum waɗi ɓe guuri on dakamɓe ɓe guuriɗam gurdam ha woni ala koɓe jii goɗɗum kamɓe Alaji Seydou ñande foof ne jogui ko yewtantaɓe ko jiiɗa e ko hanki o eyyi taw hay sa yiiɗi jangga komi anda so yewtan andat vraiment omo danma eyyi ɗum noon dargol ngol ɗon yimɓe foti gandi ɗum ko dokkal Allah tan wona defte eyyi kamɓe ɓe dañi ɗum e makko ɗum waɗi ɓe cikki ceerno ala e aduna e kamɓe walla wona ɓe cikkiri kamɓe ɗum ɓe gonɗiɗi ceerno goɗɗo woɗani sona oɗo non ceerno ala par ce que ko ɗum kamɓe koɓe jiiɗo ko ɗo tan ɓe jiiɗo machallah joni noon nde o ari ga heddi yummakko nan toon ɓuuri hawnade hen e yurminade hen ko yummakko Farmata Houleye Sadio Amadou Wali ndeysan o wi on so yeehi dusde beyi walla baali andi ko fulɓe wiya woyi Farmata yo rewɓe nan Madina murnino ndewa Allah rewɓe nan Madina birde Farmata ne heeɓi ɗon soggo beyi woya so yeehi woylu o safi o wiya woyi Farmata rewɓe nan Madina ne murnino ndewa Allah Farmata ne heeɓi ɗon safa e woylu kala gollal ngal waɗi tan Allahu akbar o jiito hen hoore makko ya leyto ni siftoro ko yiiga ko kanko ko woni e wadde ko wiɗa ko jaw felirata o ɓocci tempura hen ɓe jiitomo ɓe jaggimo fayi makko fof jagge makko a yaata goyi o yaata o wi on jaggi kam mi jaɓi kono momi yaha noon o waɗi haw yeehi o mbiyata ɗo o maayi ɗo ko ene jaggi resmu ene hoori ene wirda to jooɗi ɗo deke koko maayi Allahu akbar ha mawniraɓe ɓe dokkaɗo yo naw kumtari ceerno Bara en Idi Moussa en ngari mbi mama wona ko ngal feli ngal jabaɗo yo ngal jooɗo deke ɓe ganda mama ko yeehi Allahu ene hoori ene jooɗi ko ni Allah waɗi ko woyananno toon Allah wallimo o heeɓi ɗum ga machallah histoire jurminiri nan toon ceerno Amadou histoire jurminiri ko ni Allah waɗiranimo ha ɓen ngari on ari aywa miñiraɓe heddiɓe ɓe mbawi aroyde jogui noon miñiraɓe ɓe o jiiɗinene kanko ko goto bammakko sona debbo wiya debbo mbimami nane o
Aissata Racine mo jogii miñiraaɓe ɓe o jiidi Nene no Moussa Khalidou en aywa Idi Khalidou en kañum e Ramata Khalidou ɓeɗo kamɓe jiidi Nene ɓe fof ngabbita yimɓe ha Moussa o calaji mo seeɗa ko ɗum wuro wiyete Sare Alaji Sori Moussa Khalidou kañum wonno toon an toon jiiɓo rewi ni hen feccere Akira Darou ɗo ɓen ɗon haaji ɗon eyyi Sare Alaji Sori naaɓe Darou ngoni ɗon pour Bado Sarif eyi taw koye dental hen woni tawa kadi to fuɗɗima jiiɓade Moussa o arta ɗo eyyi ko ni Allah waɗi machallah ceerno Samba alhamdulillah no fewi kadi yewtere nde fuɗɗima nawide kono leƴƴede ɓeydo balde ceerno Saydou a nani ko ceernajo haali ko haade men artude makko e namde men cekkitte ay minen kayo haali ɗo ko heewi komi anndano min o waɗi vraiment nde ɗo yewtere nde waɗanimi fartange no feewi mi janngii heen ko heewi konko haali ɗo ko heewi ko ngannduɗaa min mi anndano ɗum mi meeɗano ɗum nande firti tan wadde ko joofino ɗen ɗum ko nimsalaayi ɗum jettiri ɗum Allah machallah jooni kam maro en fof en jantata heɗotoɓe inchallah bisimilla eyi ko noon tigi ceerno Alaji min beltima no feewi no muñiraɗo wini ko min ɗaɓɓirnoma ko min dañi hen ko waɗi fayida no feewi hande noon nde wonno kadi ko weeli yonata kadi ɓeɗo mawɓe so tawi aɗa haalaɓe tan sago ma wota deƴƴu e tawno koɓe lomto sahabaɓe gondirno e nasa salam ni kamɓene ko noon ɓe gondino Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu joni noon kanko nden o ari woni ɗo hankkadine enen foof en jii hewɓe e meɗen ene gandi malla ene nana wonde omo julnanno to jumaɗo sahaji so tawi ceerno ala ɗon malla eko nandi hen ɗum no kadi holno arti beele ɗum no kadi a humpitimo ɗum ala eyyi Baba Amadou haɗama continde ceerno Saydou Alpha ko haali ko wona mbiɗa ɓuuri famde walla mbiɗa ɓuuri andude ala ko teddungal tan hay so yimɓe dokkino ɗum teddungal sikki e neɗɗo hunde ɓe mbi ko kañum hayso wonano tan Allah ne wawi wode siftino ɗum ko heewi saabu histoire uji bindaka kam so goto e men jooɗima ɗeɗo koyɗe ngala hay batte jooɗima ene haala ene siftata hen ko heewi wadde ko jabde yamirore mabɓe nde kamɓe mawniraɓe tedduɓe koɓe moƴƴiɓe eyyi Allah hokkimo sirru haade men ɓennude sirru ganduɗa galle makko minen foof jiiɗima e Baba ɗum hayso min kalnano minen foof jiidi yumma e Baba min ngala ɓiɗɗo Baba par ce que ko wiyete ɓingu Baba ko ala ɗo woni ɓingu Baba ko eɗen gandi ko firti ɓingu Baba an pour mo jogui ɓe jiidi Baba minen jiidi Baba kono minen jiidi yumma e Baba par ce que to jaati ko ɗum woni toon ɗum waɗi kanko o haalne haala ka o haalana kam goɗɗo haalne wiye jeeyete makko goɗɗo haalne wiye jeeyete makko taw ko min tan sakkitiɓe kono koɓe gondi e makko koɓe mondani e makko ɗum kono duuɓi sappo sakket ɗi kam sappo ferme min e makko eyyi min e makko gondi fof minen gondi minen jaata gartita eyyi e banggue julnugol juma ɗum ko yamirore ceerno nde wonno ceerno kañumen ko joni tan mataw ɗanno ɗe gussi kono an aɗa andi ceerno kay koko koyngal l'islam tan woni ko en yahata hande noon kadi mawnama lomtinama sukaɓe mbatti yaade kono ko kañum en goni yahoɓe joni noon so ceerno yeehi aywa ceerno Ibou yeehi walla nden Alaji Ousmane Thiam woni ɗo ala ɗo walla ko way noon ceerno yamire yo julnu par ce que ko Cheikh Tidiane Dahir eywa woni jamirtinoɗo yo julnu so ala ɗo wiye kanko yo julnu kono kañum wonde ɗum ɗo e wasde mo wonde ɗo fof ko kañum wiyata kanko julnata saabu mbiɗa teski won saaha ko Tamba min goni kañum noddi wiimo ko an julnata janggo alkamisa wiimo janggo ko an julnata o wi ceerno hono garɗon min komi almudo komi jaaɗo lijirede ala gasira kono jogomi artude jo ha Madina Tamba ko Tambaɗo ɓe neldama oto kam min waddama ɗum neldima oto addamo ɗo ñande aljumade wettere 13h pera o julnoya taw ceerno Tidiane Dahir man ɗo tigui e kañum dal ceerno yamiri kono kañum ɓeydimo puusde ceerno Tidiane Dahir ko jokko en ɗam no feewi ko jokko en ɗam no feewi ko jiɗɗomo kadi no feewi ha wona seeɗa ceerno wawa haaldude yidde ceerno Tidiane Dahir e enɗam ceerno Moussa Seydou ceerno Tidiane Dahir o wiɗi Alaji Moussa Seydou ko enɗam mum foof o yiɗori wala hen o ko miskino o ko ala o ko basɗo ko foof o yiɗi yirlade foof teddungal on ɓeydi ɗum kono ko e yamirore ceerno eyyi ko ni julnugol ngol wayi
woni hen kadi so ceerno ala ɗo tan wiya ko yo julnu aywa hay nde ceerno Ousmane Thiam rutti yimɓe kala hankkadi imam ratib o wiya ala kanko mo sella o wawa omo wawi so woodi no wayi tan o yaha o lomtoyo kono o wawa wiide mo jottoro ɗum saabu ɓandu hankkadi hattanani ko ni Allah waɗiri so tawi caggal maro ji tan o ko 2006 ko 6 sanki maro Ousmane Thiam kanko woni 9 sanki e 2006 2009 hankkadi taw kattan ɗe gustima ay ko ni Allah waɗiri kono tigi ko min ganino secteur ade namdal men on hiyande rutti ɗum ni kadi a haali machallah alhamdulillah rabbil alamin joni so tawi en gatti e Saydou oɗo kadi ko ɓiyiko ko ɗo woni hande o hade jango kadi ko almudo kañum ko jannguɗo haala rokkiɗumen roodi deftere nde so tawi min namdinama ceerno Saydou andina holto jannguɗa yo hala seran ha Allah rokkuma ko koko mbiɗa e kañum kam doole jangdam ko ɗo e galle yalti kono doole jangde nde ko ɗo yalti o nawino kam Fouta gila mbiɗa famɗi nde ara ede 8 9 ans en kam Fouta taw mi joginoɗo almudo ko ɗo renno Qur'an aɗa koye dow mum jibinanomi ene wiye Saydou ceerno Saydou mi jibinami o innirimi bamum ceerno Amadou Saydou woni Saydou Alpha inde ɗe kawol on ñaaguimo noon tokara mum so mawni rokkuno mo jangguino caggal mum noon nde on immi ɗo hen fayi ko ciloñ woni toon e janngude saria e defte ko nandi hen ha puɗɗimi ƴaftade seeɗa o dawi kam to muɗum gonmi toon presque ko hitande fawde seeɗa caggal mum waaji o jangguini kam no fewi nde gimmotoɓe ɗo henne kam taw mi gimmoriɓe ɗo hen alwala min yaha isa jakal munafiqun caggal mum noon nde gimmotoɓe ɗo noon kam mbiɗa dursito ɗum kono hijjo ngo ene manque no seeɗa kono nde jettima yo e jaaɗo Allah kañum jangguinam limto hijju foof min alluwa ngal uddirimi less bammi to ko hitande après ko on kam feɗɗita haqqille o haqiqa vraiment ɗumi toon hitande caggal mum nede yomi addoyami taw momi Dakar e kam to allol ma yarata mbimomi no wiyeto nani wasariyati oy kam ala mate o ruttinanoma o ruttino kam oyi wadde a dursita ko min mi dursita oyi gonga mbimi o wi aɗa suufi janggande mbimi arrahmanu allama Qur'an mbimi oy kam bisimillah gilam suwaji walade dangu arrahmani ha juuti mi talbani oy kam ɓamtumi ha joofi oy kam alhamdulillahi rabbil alamin jooɗo kirtude nden puɗɗimi jooɗade ɗo noon korta kam mbiyoton ko kaya jiiɗon omo o horsinimi ɗo ko ɗo fuɗɗi par ce que nden o yiɗi no alluwal ngal ardini yo force beele alluwal ngal wasa bonde wonti to omo yaha foof ono wara o forci alluwal ngal doole makko no ponno presque no gardumi e sembe alluwal ngal yarata ko noon o continue parce que en 90 jettima alluwal no premier woni komi durtitta ko wal muhsanat fewdo voilà hay ɗum taw giƴamen ɓe wonɓe ɗo ɓe kañumen ene mbaɗa refto mbimin ko mbaɗo refto o wi ala an kay continue sa yettini tan beele ma Allah walla nena tako ñogoy mbima ala ɓay kamɓe fof koɓe refto mbaɗa fo mbaɗo refto voilà o añi foɗodirde am noon o wi wonde yo force tan beele yetto après so mi yetti mi ƴettir ɗum mi arta e jeetati mi heɓtati haade to yaade ay ni woni jettimi kadi mbimi ko less ƴettirani foɗodiri o wonti ay ko ɗo jangnam boni ha kadi mi natti hulde mi suwa wattude hertude mi anda ko nafata ɗo jangnam boni gonɗo ha 96 après mbimi mbiɗa oppa jangde o wi kam wala mi jogui suno on suno omo yiɗi mi ittanamo wala ɓiɗɗo dento mbimi joni mbatten o wi ɓay aɗa andi Thiés nden ma Moustapha en jogui ɗon duɗal ceerno Najir nan to ariya toon Fouta mi wuɗi mi jooɗi so ala jagganɗumo jomum janggo ɗum fof o heɓani
ɓe yurmi on e yaade Fouta ni won jaami Thiès gonmi toon e ceerno Nasir gon toon emin jannga dal a ɓooyi wonti hankkadi ko jannginde tan e jabde ñilaaji windal almuɓe woni toon micci mbimi mbiɗa ɗo mi jooɗi mi natti janngude mi yami ƴeewa kalis noddu momo kala mbo min ba min hokka mi fele dimbiɗo woppa bo faade hol toon mbimi mi ƴeewa kalis kam sa woppitande ganduɗa ko mi harmi sa renani ɓuura mi ala e haaju jottimi ko alarba wonno alarba o arti noddi mo mbimi wadde mi felti mbiɗa yaa Fouta mi bisimilla mi jaɓi ni woni jaami Fouta mbanmi toon duuɓi ɗiɗi Allah walli mi nden juuɗe ceerno Oumar Touré wuro ngo Siwol Mañam Siwol juuɗe ceerno Oumar Touré après janggumi himla e asko après gartum ɗo joltude ngalmi noon jettiɓe mbima da kadi tappi babi yiɗi goppita kam mi ƴeewa kalis jooɗa ɓooyi wonde mbiɗa andi de gurdam man satti mi jaɓi ko mbiɗa ko mi yurmimama hankkadi yaha ceerno ni waɗi waɗi fayida ceerno Samba yewtede juutide feewi juuti kay machallah waɗi fayida kay joni ma o en gartaɗe alaji tan e namdal kankone hay sinno ko namdal sakkitingal eɗen gandi kankone omo jeeya e dilloɓe almudagal tigui tigui ha tengti noon to banggue sa'iragal e ɗum kam eɗen nana e makko eɗen nanira mabɓe ɗum no feewi kanko e giɗi ko en wasata o arta e mabɓe ɗum noon so tawi mbimi ɗum kadi holno arde moɗon e hol kadi no gonino ɗon toon e to banggue majjum no Fouta kanko mbiyata eyi Baba Amadou namdal banggal fayida e on neɗɗo yiɗi namdede ko ɓuri andude walla ko wuuri ko kono hata ɓendude ɗum taw e mbiɗa yiɗi ruttinaade e jinnaɓe hen seeɗa donc koko juuti kono ɗum ɗo ko wasiya wonande enen heddiɓe ɗo woni gurdam mabɓe ɓe garti ɓe peeri ɓe ngari ɗo mais holno ɓe guurti donc heƴata émission goto ala ko ganduɓe mabɓe ko kam saabu min mi wima duuɓi sappo min e mabɓe gondi ene fof pirmi mbiɗa yiya baba mbiɗa yiya baba ma an mbiɗa yiya baba Abdoul Ndiaye woni baba Baba Galle Ndiaye mbiɗa yiya baba Alaji Ndongo mbiɗa yiya baba Tidiane Saw mbiɗa yiya baba Abdoul Idi mbiɗa yiya baba Assane Daliɗo aywa ɓeeɗo kam woni sakkitiɓe ɗo kono heddinoɓe wayno ceerno Moudou en ceerno Oumar Settou en aywa haade mumen jaggude e ɓeeɗo ko ñande fof mbiɗa yiyaɓe min nde wanno ko minen gondi ɗo min komin sehil mawɓe hen hay saɗa teski hay émission ngaji radio somi noddama so wiyama konngol am bayni ko mbiyami komi salmini yimmiraɓe babiraɓe e tawno duuɓi sappo ɗi mbiyatmami ɗo ɗi ko min e mabɓe gondi joni noon noɓe goniri noon jinnomi haalde seeɗa ɗum wasata waɗana en nafoore sabu so neɗɗo wuuri ɗum tan waɗana ɗum nafoore woni hol ɗum jogade iman billahi hay ceerno moɓe jinno wonko waɗe mabɓe ɗum woni gonga ɗum wuure mabɓe jogui iman billahi ɓe jogui muñal ñande foof yoɓe kawrata ɓe gottoɗo kono ya faamu won gueɗal gongal toon e mabɓe il faut yimɓe kalne ɓe pofta woni holɗum pofta wiide ni tampa ga en yiiloga jawdi en tampa ala pofta ganda Allah woni dokko ene wonno e mabɓe sabu so a ƴeewi galleji mabɓe kam fof galleji mawɗi ɓe jogui noon hoole mabɓe joɓeteɗo par lewru hay goto saabu seeɗa ko Alaji Ndongo dawata e mabɓe jofta hay ɗum so yeehi goto arti jooɗima kono meeɗa jahlude meeɗa ñagoyade holko ɓe jogui ko jimmi yettinande e bandiraɓe e banggue iman billahi koɓe keeɓa hande million ɓe nosama hawo laaɓa ñande hen barke Allah wona caggal ɓe keeɓa hande kala no wawi fodde kamɓe wonɓe ɗoɓe ɓe noosa ɗum ha laaɓa ñande hen mi wiya baba an janggono o wiya Allah jogui o heɓa kalis joni joni o wiya mi sooda minen kosam min mbaɗa toon jaltina dépasse ko heddi ko somi accirimo ɗon babiraɓe ñalnoɓe ɗo ɓe peccaɗum ha laaɓa go fo 10 000 20 000 e pecca ha laaɓa janggo subaka law garama ko mbiyam baba hokkam nango mi ala ɗi baba wadde ko jogori ñameɗo wi Allah jogui ma ar joni ɗum ɓe yimɓe ɓeydan ɗum yimɓe ɓe ganda mawɓe men ɓe noon ɓe gurduno ɓe gurdano hebde mofta ala sa heeɓi tan ko heddi ko bande dokkata sa heeɓi tan ko heddi ko bande dokkata kala ñande goto mabɓe dañi kamɓe ñalluɗoɓe kamɓe fof janggo galle mabɓe beela ɗum mi yiriɓe ɗum min
eyyi mi yiiri ɗum nde wonno kam fof ɓe ngoni ɗo hen kamɓe no sanda yagal ɓe guurda so paari ɓe ngala yewtere tan almo seedo ceerno wi so ɗum paari ko hakkude mabɓe ɓe jewta fof no ɓe guurno e almudagal mabɓe ko ɗum min para so goto wi ene waɗa hunde heddi fof mbaɗa mi fembat goto kamɓe fof hasako sappo ko fof wima fembo Allahu akbar eyyi kamɓe fof ala o koɓe sehilaɓe eɓe jiɗodiri saabu Allah koɓe enɗam eɓe ndendi ceerno eɓe jiɗimo eɓe jaggimo e gonga sa fuɗɗima haala alaji mo seedo soko joomum ko joɗinoɗo walla ne ɓaggi wattata ko ni fofo ɓadoma e billahi walla goto so fuɗɗima haalde haala alaji mo seedo ceerno walla ceerno Amadou Tidiane wi kam heddiɓe a yiyat ɓadoromo seeɗa kamɓe fof ɓe kofo ɓe mbiyamo ɓe tukko ɓe keɗo ha joomum gayna haalde joomum gofo jokka haajum ceerno wi tan mbaɗano min mbaɗata joni o wi walla wondi men ɗum ala sa wi ceerno alaji mo seedo wi tan ɓe jottoto ɓe ɓado ɓe keɗo hayso ka cuure a andat tigui wonko ɓe gone dow mum kala tawɗa ɓe kofodiri e ɓadodiri ko haala ceerno kaala ɗum nde wonko heewi ko nanami ɓe kaala ɗum kadi nan toon ɓanɗon noon gasata kadi no mbiɗa ni kamɓe mawɓe no gurtini wadde no hollidde goto mabɓe kala ko yiɗan horum ko ina ɗum goɗɗo ko ɗum mbimami ko ɗum waɗi mbimi il faut mi yettinoma message ko enen heddiɓe ganden ko hokkunoɓe ɗum ko ɓerɗe mabɓe machallah wadde kala ko en dañani ko ɓerɗe men kala neɗɗo duwi jaaba ko ɓerɗe makko bamoto wallahi kalmam ɗo ko laaɓi ko gandumi tigui ene laaɓi neɗɗo ko ɓernde muɗum hokkata ɗum kala hunde kala neɗɗo tampi ronki ande hoore mum ƴewta hoore makko Allah kam ko dokkuɗo tan ha heewi nana jooɗi neɗɗo mbiyata ni weygo fof ko kebbinɗo ɗum surtout enen ɗo Madina heddi ko ɓerɗe ɗe so ɓerɗe ɗe laaɓi hay hunde en donkata kala ne tampuɗen donkuɗen caɗoɗen ƴewtoɗen koye men daɓɓana ko wallahi daɓɓana ko a jarama no fewi ceerno Alaji joni kam yewtere nde kadi no mbiɗani wonko wonduɗa e maɓɓe ko heewi ko mbiɗa andine kadi so tawi min gartoyima mamin keɓ yoga e ɓen ɓe wurdinoɓe gurdumiji mumen ɗumne kadi hawnaki Allah wonno moƴƴi kadi mamin gartoy joni konngol maɗa mbayni ko basilɗa mbayni ko a wine kam noon mi haala no min jiɗiri nelaɗo eno min jimirta nelaɗo ɗumne kadi koye makko fuɗɗi baba ko jimannoɗo nelaɗo sallallah sallam kanko e Oumar Seyboto e Aliou Seyboto sama Samba wi kañum dande mum welani ɗum waɗi kañum hewani yimde kañum ko janggo Qur'an sabu jimmi fof mista Qur'an eywa kamɓe gooni yimannoɓe toon Fouta koɓe andaɓe saabu ɗiɗo duuɓi sakkere ɗe somin jeehi ko wayno ziyara cikkite en ni walla jongui en mawɓe anduɓe ɓe mbiyanno min ko onon on kettotako Abdoul Farma on kettotako Abdoul Farma joni noon rawane noon ɓe mbiya ala hankkadi on dattima ko ɗum min jinno yaade hamin dattoɓe kamɓe ɓe garatno e hirde ɓe jima yimɓe jurno haaliɓe mabɓe caaleji eyyi ala fof koɓe dañani hen ko ari ɗo ko noon guila seeɗa fayande gandi o jooɗo alarba o wi yimɓe gar gona yimde ɗum waɗi alarba kanko fof ɓuuri yidde ñalɗi andi jangguinowo ɓuuri yidde ñalɗi e janggowo jangguinowo so alarba ari kañum ɓuurata weltade 17 heures taw ɓarama enen fof en gandi hirde waɗat jamma guila e makko ɗo min puɗɗo yimde so fewani o fewni tan min wona jimi eyyi koye Majjumul Gasaa'id ni min puɗɗo o wi min ɗo ko ni wiyete ɗo ko ni wiyete eyyi guila to min jimanno ha mbatta nande dande makko kanko mo refta hen hay mbatta hettade dande makko noon waɗata sa aɗa yima nelaɗo haysoko radio so ɓooyi tan wona ko reftude hen so ɓooyi dande makko foltoto ko yimata ko wonon ko belɗo dande aywa ɗum waɗi minen min jiɗi ɗum guila ɗo min jeehi Fouta aywa 94 95 walla 95 min jeehi toon min puɗɗi ɗum guila e bayde yagal emin jima woni saɗa tesko min garti ɗo hende 97 ko onon garani min oɗon nawa min jama on fedde monde guitti min galle mama nawɗo min juma mawɗo ɗo mawludu ñande woni premier men jooɗa toon komin sukaɓe tokos eyyi min jaari 13 en 12 en min jeehi juma mawɗo Madina ɗo min mbaɗi hiir hankkadi heddi hitande fof wiiya gaddu sukaɓeɓe min batti arta toon ɗum min gandira hen aywa komin jiɓɓatti yaade Fouta komin mawni ko on kadi Allah hokki min ɗum hokki min ngal ɓuural to min gari fof wiyete ko Madina naɓe min panoto mbiyata ko almudou wiyata tan ko Madina naɓe mi anda kay wona ɗo min janggi toon min janggi kono ko groupe Madina naɓe oto mino e baɗa men ɗin eywa Amadou Tidiane Ba e won Tidiane Farma e Amadou Maymunata noon mbiyetenɓe noon ɓe gandirte ko Amadou Issa e Amadou Mahmoud Tidiane Mahmoud e Amadou Issa ni Allah waddiri min minen gondi Horko Ƴere minen baddi fof eyi mi jogui toon groupe aji noon timmuɗi mbaɗi so mawɗo ɗo yonti joni on mbawa yiide min ɗo ni
ala on mbawa sabu jaranta on yiide min mbiyami radio hen ni tan koto min moñantata minen tomi jahat machallah min jahat Fuuta min jogui mawludaji ma ɓuuri 16 17 mawlud e nder lewru he so darima tan ha ndu maaya ha caggal mum komin yaaɓen non rewi ha min batti a wowi wadde hunde so ɓooyi ma Allah wattu ɓolanade ma hakkille ma mbatta wadde awoni battumi wadde hen jimmi Ceerno Tidiane aywa jimmi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jimmi tati Allah laamiɗo dowle Allah laami eyyi ko noon Allah waɗiri ɗum fof koye dokke Allah tan e yidde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tan basiytomi julɓe yo en tinno ƴeewen jinnaɓe no poɗɗirno ni guila e galleji meɗen no ɓe mbaɗirno sunna o ni eywa mbiɗa haala ɗum ɗo ñande no mbaɗirno sunna o e galleji hen ɗum kam fayida o ne famɗiri jiita ɗum sa naati e leeɗe he galleji sappo galle jeenayi wawi yiide ɓatto sappo aɗa wawi tawde hen ha joni heddi sunna o gonnoɗo ɗo mi yii hayde Baba Sanki yimɓe aroɓe duwa o fodde heddiɓe e giƴi kamɓe hay goto jaɓani yette e nder galle to sa wi ɗum pour ɓenne duwano yummiraɓe ala to kaɗannomi ɗo kaɗanmi yummiraɓe gara tolno o ga bande kartaji he mawɗo o heede ga ɓe duwonirta ɓe jindirta ɗum gosi boni Allah boni de wonko Alaji Mamadou Sall waɗirno ɗum mais enen sukaɓe hande en jeebima saabu giƴiraɓe boye an kam an mata min mi yiyata debbo ma an boye an boye ayi bonnire ɗum haalatake noon ɗum haalatake kono sunna on ɗon kam woni koye eggude yo yimɓe mbatt hakkillaji ɗum ɗon e sunna o mbatta hakkillaji sunna o rende galleji ɗi noɓe ndenirno galleji ɗi ni eywa ndenodiren jiɗodiren saabu Allah ɗum basiytam yimɓe jiɗodiren saabu Allah ɓerɗe men nde laaɓa sen duyima sen duwaki Allah hokkaten inchallah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gasirde yewtere Samba Lo e kala saaha ɗum woni jooɓari makko yiɗan bande ko jiɗanɗa hoore ma yewtere makko andu hoore ma malla kala yewtere nde fawi wadde ɗum wonata gasirde makko non machallah ceerno Saydou annene konngol ma wasiya hoye noftoɗa bandiraɓe sona ittude Allah wiɗa alhamdulillahi rabbil alamin jetti Allah no fewi oɗo biyata vraiment en jetti kadi miñiraɗo meɗen tedduɗo saabu o yewtiɗo ko ganduɗa minen koye men min gandano ɗum soko Allah wonko haali ɗo ko min gandano ha giɗi wadde o lomtima hen famille o fof en jettimo en jaarimo calmini kadi mawdiraɓe tedduɓe woni Mouhamadou Siraji Déme ko han noon ceerno Ahmadou Baro e Seydi Alaji Malick kamɓe goni mawɓe galle ɓe caggal yummiraɓe tedduɓe ɓe ɗum noon en jettiɓe kamɓe fof en calminiɓe kamɓe fof en ciftori kadi mawɗo o walla mawɓe ɓe kamɓe ardiɓen ɓe nde Allah moƴƴantaɓe toon sabu barke Allah e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah en jettaniɓe Allah machallah en jetti on en jaari on taka e femme anda salmini fof jarani on sanna vraiment assalamu aleykum wa rahmatullah waleykum salam wa rahmatullah ceerno Samba Lo en beltima no fewi mataw musidɗo jofima ɗo joni so tawi baasi ala ɓesgu makko kanko ceerno Abdou Racine worɓe e rewɓe rewane hen o saaha mataw gudditen ɗo weltiniraɓe yewtere nde ko noon rewande en kam ɗumen ɗeɓe jannata seeɗa kono ɓesni machallah alhamdulillah eyyi mawɓe kam calmini khalifa galle o Mouhamadou Siraji Déme aywa e miñi ko sehil makko ceerno Ahmadou Baro Déme sehilaɓe kamɓe ɗiɗo noon Allah waddi mbi kamɓe ɗiɗo guila ɓe jibina koɓe sehilaɓe kamɓe jiiɗi Baba guila ɓe jibina Allah waddiɓe ɓe goni neɗɗo goto gam enen wonɓe Madina ɓe eɗen gandi ɗum feeñi wonde koɓe neɗɗo goto ko wonno e mabɓe ko ɗum arte amen minen heddiɓe minen Saydou Alpha oɗo ceerno Malick sa tawi min ɗo a wawa andude ni koko kewi ɗo belaɗo amen foof toña goɗɗo e belaɗo amen foof ngabba e goɗɗo ko min neɗɗo goto Amadou Tidiane Déme nan ɗo aywa Moussa Déme nan Tamba on ko taɗum ceerno Bocar Hassane on ko goto ko banggue mum ko goto aywa taɗum ceerno Bocar kañum yimmum ene wuuri nan ɗon e gogo Joyi namone haalide gogo Farma gogo Rayhana ɓe nan ɗo fon ɓesni machallah rewɓe worɓe nan ɗo galle o foof komin neɗɗo goto ɗum Allah hokki min ɗum minen foof komin neɗɗo goto min foof emin jiɗodiri minen foof emin pamodiri minen foof emin mbawi wondude kala hunde ko jaam tan no nehiri min ni ko noon min kawriri
par ce que minen min tawi ko so fini kasari minen fof jooɗoto kanko taƴata mburu kanko mawɗo hokko ma o taƴa hokka o taƴa hokko min jooɗo suudu makko minen fof min kasto ha min gayna go fof yaha haji mum ha joni emin continue ɗam gurdam minen fof en mbawi hastorade goto en mbawi wattadade goto en mbawi hettodade goto Allah waɗi hen min barke makko no hollirno min ko neɗɗo goto wona suudu tiba guila to wonno yimɓe on seeɗa handi watti hewde ha woni woɓɓe darta ko damal suudu sago ɓesgu makko e taniraɓe makko wadde ko yettude Allah min kawle ɗum minen fof o rendini min hamin natti hejje suudu hankkadi ha wiya dal ɗum ɗo hankkadi ɓurti joni ko fof yo heddo nokku muɗum par ce que ɓiɓɓe taniraɓe Allah waɗanimo ɗum machallah ko noon Allah waɗi ko noon Allah waɗi eyyi noon Allah waɗi mawɗo galle o noon Maymunata Déme jejjitani Maymunata Déme hande ko galle yumma Amadou Maymunata hande kanko woni ɗo makko Siraji Déme ceerno Amadou Bane ɗum noon kamɓe fof kamɓe gardi golle minen ko nelaɓe tan nelɗen bawɗo timminde nelal vraiment alhamdulillah machallah min jaari noon tigi ɗum noon calminama on juurama on kadi on beltanama no fewi tumande mbawɗon min hokkude ewa fartague e yajande min e banggueji fof kadi mbawɗon kadi udditande min kadi yewtere nde kalɗen e jinnaɗo kadi fodde ko ganduɗen hen ko yantude kadi e dental ngal fof ceerno Samba Lo en beltima no fewi ɗum ɗon dendagal to hettiyankoɓe radio ngo mbawi tawede foof en mbiɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh